assalamu aleykum bandiraɓe, assalamu aleykum sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam, jomen sahaji en yaroɓe kadam tuftorto ɓirdam. On mbiyama assalamu aleykum moɗon caggal yettude Allah ko yettude jinnaɓe men e jinnaɓe mumen. En jetti hilifaɓe diine, hilifaɓe aada, en jetti anduɓe leñol ngol e alɗuɓe leñol ngol, kono noon kadi en jetti daraniɓe leñol ngol e kala saaha. Ɗum noon arti to wonno ala to yano yewtere men wiyetene jillu men ɗo e DSTV walla mbiyen diaspora Sénégal TV, taw kadi koye ballal Allah, ballal Abba Sarif en mbimo haydara ha toon to Paris la France. En jetti technicien meɗen Samba, en jetti Aminta e golle mabɓe baɗɗe fayida. ɗum noon en calmini Gaysiri, on woni bébé, en calmini Aliou Kanté, directeur programme dendagal tan gollotoɗo e diaspora Sénégal TV, en calmini ɗum e inde, en mani ɗum e yettode. Sikela en jahat kono noon hande kadi eɗen jogui hoɓɓe waɗɓe fayida, ko wona ɗum ko kadi ko yafnade bandiraɓe nde won noon en mbayri arde e galle o, ko wona ɗum kadi en donima technicien men Samba Sankare jinnaɗo makko, nde Allah yurmoto ɗum yaafo ɗum, Allah ɓurno kadi ƴiye makko, Allah harnamo aljanna, dendagal fanniraɓe foof kadi donama. ɗum noon ko wona ɗum ko artude e koɗo men hande o wiyete ko monsieur PAM, kono mboɗo andi hande mo haalana en inde makko nde gandanɗa hoore ma taw mbaknanaɓe foof ene gandiramo ɗum. Bandiraɗo gorko, assalamu aleykum ma. dendagal fulɓe ɗe goni fof e dunde babaɗam he mi salmini kala jeeɓowo DSTV diaspora TV, mi salmini aussi invité men goɗɗo, mi salmini kala liggotoɗo technicien, en duwanima sankiɓe foof, yo Allah yurmoɓe yaafoɓe, kala kadi mo sellani yo Allah hokku ɗum jaam. e mi salminima kadi mi weltima e invitation mbaɗɗa min hannde o. jarama ɗum noon so tawi min jiiɗi andude koni oɗo bandiraɗo gorko, holno mbiyatɗa e holto jeeɗa, holko mbawɗa jabade min? sa yiiɗi andude nden mi wiyanma ko ABDOULAYE KALIDOU PAM, mbaka ɗum naɓe mbiyata noon, walla mbiya Abdoulaye Harane Hawa Malal, ɗum mbaka lesnaɓe mbiyata noon, wasa kodde naɓe mbiya monsieur PAM, kono ha joni tan ko ABDOULAYE KALIDOU PAM woni inde officiel nde. Machallah. ɗum noon Allah jarama, jarama ABDOULAYE KALIDOU PAM. hande so tawi en ji en gemti oɗo gorko notirtoɗo kadi jangguinowo duuɗe meɗen ɗe gandanɗa taw ko tubankore, eɗen gandi hande Allah waɗi ko hani, nde won noon saaha o ko hen wona, te kadi eɗen gandi ko joguiɗo en humpito no hannirta ni, ko wona ɗum ko eɗen jogui koɗo men baɗɗo fayida, te kadi ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema ligguiɗo e journaliste yagal ha waɗi hen kadi ko gandanɗa hoorema bandiraɓe wonɓe Fuuta foof ne keftinamo, on woni julde Moussa de, kono noon ne wawi kadi taw won ko gandireɗa ko wona julde Moussa de. ɗum noon bandiraɗo gorko min mbima salamu aleykum ma. jarama Seydi Waddou, mi salmini dendagal daroɓe nde ɗo henne haalirde walla mbiyen ngoɗo ayaw wiyetego DSTV e dendagal to ɓe mbawi wonde eno ɓe mbawi wonirde kala. en jetti gueno gonɗo jonɗo, en juuli e nelaɗo makko ɓurnaɗo binde, toɗɗaɗo nelal timmode, kala nele gaari timmi sababude ngal timmal timtorgal windere, kono en jetti ko tiiɗi jinnaɓe, en jetti ɓe ganduɗa ma ko halifaɓe diine, halifaɓe aada e halifaɓe aduna kala, en beltanima dendagal ɓe ganduɗa ma ina golla e ndeɗo henne haalirde hay ɓe ganduɗa ma ko daroɓe, kono kadi en neldi duwaw no mbiɗa ni mo ganduɗa ma ko goto e karallo ɗo e nder galle o mbo jinnaɗo mum usti, en neldi ɗum duwaw, on mbiyama yo jaam Allah e kissal gone moon. yo jaam e kisal wone ma wona kadi e dendagal yeɓoɓe télé men DSTV, taw ko ɗo e leegal men Guédiawaye, hande mi hokka on settan to télé ɗe goni. ɗum ɗon mi salmini foof, mi juurima foof ko musidɗo moon debbo Moussa Kodde Mbayla, on woni Kadia Aliou Wade, walla mbiyon madame Hot, Seydi Isaga Hot. ko wona ɗum ko hande eɗen foof eɗen gandi wonto faya te kadi wonto wona, saaha o ko heedi, hade men jubbande yimɓe saaha o holto heedi, ma en gartu e innitade kadi oɗo suku gorko kadi baɗɗo fayida, kanko woni julde. ko wona ɗum ko enen foof eɗen gandi yewtere nde wiyete ko jillu, so tawi wiyama jillu men tan eɗen gandi holko firti, firti ko yillade e yilloyade, kono noon eɗen gandi kadi e kala saaha yewtere nde ene yaltira e fannu baɗɗo fayida mo ganduɗa so yalti tan bandiraɓe foof eɗen belto. hande noon jaltirɗen koye fannu janggoɓe e jangguinoɓe,
so tawi en mbi janngoɓe e jannginoɓe enen fof eɗen nganndi hannde wodat to hakkillaji ɗi payi wadde to hakkillaji ɗi payi ɗo ma en jettono ɗon banndiraaɓe julde so tawi min jiiɗi anndude julde to jeeya walla hol julde Moussa de e hol julde tan programme uji ma e geɗe ma e ko nanndi heen so min jiiɗi anndude holko mbawɗa jaabaade min jarama Seydi Waddu sen belama nawten julde hay toon to jeeyɗa to ni wasa kodde mbayla walla cuutinkoɓe ɓe andi ko ɓen so tawi daari tan ina gandi hol gonɗo nde tawno ɓooyama e diwan Matam kono noon jeeya ko e diwan mo ganduɗa ko Podor commune Gamaji Saare wuuro ina wiye wuuro Male ko ɗon julde Moussa de jeeya no mbiɗa ni nane journaliste mais wona mo ganduɗa ko jaydiyanke ala ko neɗɗo tan mo ganduɗa ina daari e kaalirde guila e jangde Pulaar ha e ko nandi hen kono wona jaydiyanke nde tawno wonde jaydiyanke weeɓani Seydi Waddu wona ko weeɓi wona ko weeɓi kono amin gandi aɗa sippira hen te kadi aɗa waɗa hen ko waɗi fayida ko waɗa ɗum ko kadi wonto gonnoɗa ko adi aɗa waɗa ɗum ɗon yamani taw on fannu min gaddirma fannu mo ganduɗa a janggi te kadi a janggini ala no mbatten so wona kucciren e monsieur Pam Kalidou mbiɗa de Abdoulaye Kalidou min mi wiya monsieur Pam tan samba ɗen ɗum den inde ɓuuri men ɗum no mbiɗa kono Abdoulaye on wawi wasa yejjidde ɗum hankkadi rawide monsieur Pam tan c'est bon ɗum noon Seydi Pam hande minen amin jogui ko gandanɗa hoore ma ene haawi min ko heewi e nder jangɗeli he surtout ma enen haalpulareɓe saabu amin keewi yiide debbo ene jangga kono noon jangde nde wattinta amin keewi yiide kadi gorko ene jangga jangde nde taw wattinta yogo e yimɓe hande mbiyata ko jangde debbo woni nde ala battane kono hay jangde gorko hande ko ɓuri en heewde ala battane saabu amin jiiya worɓe ɓe jangga haɓe keeɓa baguji mabɓe ɓe mbasa dañde liggiyaji toɓe liggi ɓe mbasa dañde liggiyaji toɓe gurniri galleji mabɓe haɓe jantiroya e caggal leydi ɓe ɗanno yoga hen kañumen naata e duuɗe enen janggina ko adi eɗen jaaha toon hamin jiiɗi andude monsieur Pam holko saabi jangde debbo walla jangde gorko jomum jangga seeɗa acca wasa wattinde holko addata ɗum ɗon mi salminima kadi Aliou kadi no mbiɗa ni jangde debbo e jangde gorko joni kam mbiyen ni jangde ko wayno école sénégalaise walla jangde tan école to diwan men ɗo en poorani hen no feewi saabu enen guila diine l'islam o naati yimɓe ɓuuri jaggude ko jangde ɓurana nde aɗa yiya cukalel jangga ha ɓooya hay minen min keeɓa ɗum jangga ha classe CM1 CM2 jomum yaltine wiye o foti janggude ko ɓurani walla gara classe tawa eɓe goni 90 taw ko worɓe nayo goni hen ɓenne rewɓe heddiɓe jaaha keeɓa BFM goppa paye dewle enen ko ɓuri hen hadde jangde meɗen yaade ko sukaɓe men enen jawaɗede dewle kadi enen nanguirɗen kadi suka debbo so resama tan hunde foof acci debbo ko galle debbo ko wañ debbo ko toppittoɗo isumen e joom suudu mum saabu en ganda jangde kala gorko wawi wonde kala poste mo wawi wonde debbo ene wawi darade ɗon enen dal so debbo resama tan yalti jangde ala foof ko ɗum ko mbawɗa wadde wona jangde école wala jangde ɓuran wona jangde métier ma ko def ƴoog wuppu andi ɗum wawa nangde jangde yeeso an ko ɗon woni hen yiyande ma mami artema joni ko leelata kono noon julde mo wirete debbo accine ɗum jangde ko batte dewgal est ce que wona debbo ronkude dañde liggey to liggi saabi ɗum ɗon sabu e kala saaha enen eɗen jiya rewɓe ɓe jangga haɓe keeɓa baguji mabɓe te wo yoga e mabɓe salahoɓe resede ndewa e jangde kono noon ɓe donka dañde liggiyaji e nder jangde he est ce que wona ɗum ɗon saabi ha ɓeɗo mbiya min de ɓayde mi resete
mi dañata manda mi wasa resede mi dañta liggey mi rewa e jangde yo joni yomi resa tan mi acci jangde walla kay enen ko enen keppata beele eden dañi hen walla en dañta hen hande siɗen jarama Seydi Waddou saɗede gadduɗa hande nde ko saɗede hoptudinde sen belama ni mbiyen ko Afrique o foof kono kadi sen gartiri kadi e nder leydi men ina ɓuuri yajji sen pottino kewɗen wiide ni kala lañƴo tekkina banggue mum gartiren e leñol men ngol eɗen ɓuuri jogade caɗele jangde no mbiɗani noon fannuji guila ɗo suko o woni ɗo no Abdoulaye Kalidou PAM haaldini sukaɓe ganduɗa hoore ma en so tawi ne jangga caɗele ɗe dañata ɗe min mi gadimi ɗum teskade ko guila 2005 mbeɗa jangguina duuɗe pular woni alphabétisation woodi formation goto min mbaɗanno to wiyete fummi haare joɓɓe min tawi jangguinoɓe ɓe wonde capanɗe joyo jangguinowo ko hedde nayo walla joyo goni hen rewɓe ete sa ƴeewi kala gadduɗo doggol janggoɓe mum so dañi capannayo tawata hen ko nayo goni worɓe ko heddi ko foof ko rewɓe nde ɗon saɗede ko gila nden gandata caɗele ɗe ko worɓe jangguinoyta kono ko rewɓe jangata ete debbo pour o jangga haw jangguina walla o yaha golloyo goɗɗe golle goɗɗe e jamanu men he ko ɗum saɗede mawde ɗum saabi ko tengtinanmi tan no Abdoulaye haaldinani ni caɗele ɗe aɗa kewi mbadiji kono noon ko ɓuuri hen hewde ko no mbiɗa ni ina bonna jangde nde to banggue dewle law ɗon noon hen sahaji aɓe mbiya ko gorko bonnata jangde debbo kono hen sahaji ko debbo e hoore mum bonnata jangde mum walla ama saabu debbo so yi hande ha resama tan ina jogo ngamelaji guila e rafiji tokosi kawruji guila e ɓesgu garowo guila e golle galle ñigortoɗe ɗum te kadi jangde namni kadi ko yaajede namni ko ballal kadi enen kadi en kewani wallude janggowo ballirten janggowo tan ko so fini yo ya janggoya sababu nde jangde hande e nder leydi men ndi jangde namni ko wiyete ko moyen won hen ɓe ganduɗa hoore ma en bonnata jangde mumen tan ko so gummima e entrée 6e jeehi collége haade mumen jaade lycée doole hen jangde mumen bona ɗon ɓe hen jaaha ha lycée bona ɓe hen jaaha ha cité ni gara e Dakar walla e guure goɗɗe faaɗede nde caɗele ɗe bonna jangde mumen ko ɗum ɗon saabi hande ko heewi ko mbiyata ko jangde seeɗa ko posone ko jiita ko yimɓeɓe fof ɓe jangguimeɓe gonti majjuɓe jiya neɗɗo janggunoɗo ha yeehi dañi BFM mum walla nandi hen mais jooɗo wawa hutorade e jangde haydara wadde ɗum ko ɗum ɗon ko saɗede rewido kamɓe jinnaɓe ɓe guilay kamɓe neɗɗo so tawi hande ronki yaade to banggue jangde école ari ha dañi BFM mum walla dañi kam bac mum yo walle woda ko waɗi ɓayde watti yiide binde wallire to banggue hebloji par ce que neɗɗo kala nde watti yiide binde o watti nande o watti haalde no gasata kam hayso tawi o jangguinoyani woto ko wawi wadde nde tawno ina woodi ko wiɗete ko humam binne jinnaɓe makko joom galle makko walla mawniraɓe makko wawɓe wonde fof paraji fof fotɓe wallude ɓe hande sukaɓe men hewɓe ko formation manquira aɗa e jangguɓe joguiɓe baguji aɗa e joguiɓe ko heewi mais ɓe cikkata ko ɗum ɓolum woni jangde soɓe jalti ɗon pour ni ɓe daña temps no ɓe mbaɗiri formation wooda koɓe mbaɗi par ce que sa welama hay sa jangguinani gona mécanique il faut ko namni ko mbawa yiide binde walla jaaha gona tailleur walla gona banggue goɗɗo formation ngaji ɗi keewi mais enen ne famɗi hen ko mbatten Kadia Aliou heewi tan ko neɗɗo jangguɗo foof jooɗo en ni wiya laamu wallani laamu ƴettani min dañani golle te so jomumen mbiyama yo ngar jiilo golle hay goto addantama so wona BFM mum entrée 6e mum bac mum haaɗa ɗon joni holko jomum wawi wadde ha daña golle ɗum ɗon no kalɗen nani ni ko rutta tan kala ɗo jangde ma tolni ɓe mbiyata ko kala ne neɗɗo tolni yo feƴƴu ɗon kala jangde ma tolni ƴeew formation tolniɗo hen guetoɗa wadde somi faami so tawi neɗɗo janggi ha heeɓi bac mum fota jooɗade e sabbade laamu hayso wona bac min hayso heɓani foti ko ummade kañum yiiloyo formation ngaji wasa jooɗade fattude laamu Kadia hade ma artude oɗo en Abdoulaye ɓen wonko sohli hen ɓeydude min somi haalanima mbeɗa joguino henne gandarma ko coordonnateur alphabétisation jangde makko école français haaɗi ko entrée 6e mais o woni coordonnateur alphabétisation o suuri hen galle makko o jogui hen foof ɓe mbi ko so tawi neɗɗo ronki nene mum
muyna e tanu par ce que wonɗo jangde ma tolnoto sa ummima e on fannu andi ɗo yahani duttoɗa e banggue goɗɗo par ce que sen ƴeewi hannde ko fati alphabétisation ko heewɓe jangguinoɓe hen gonno ko français donkiyade jaaha kebleɗa seeɗa mbatta jangguinde wooda ko nafɗa renndo ngo wooda ko naftoriɗa hoorema saabu ɓe mbimami ɓe mi yi heɓe ganduɗa ma jangde mumen dañani bague ni mais hande nana guurina cuuri hen wadde ko feere wona doole wadde ko feere wona doole naftorade jangde o wi ko feere wona doole e haala makko kadi o yiɗi wiide ko jangde nde mataw neɗɗo fota sabbade tan e laamu so jomum janggi hayso seeɗa gandal ko famɗo suura heewa lammina ɗum ɗon firti ko kala ko jarata an en tant que aɗa yiya bindi aɗa yiya yeeso ma aɗa wawi hen humtude haajuji ma kewɗi e nder jangde he kadi ɗum ɗon firti so tawi a ronki andude to paaɗa ruttirto gummiɗa ɗum ɗon ene fira ko gandanɗa hoore ma neɗɗo fota jooɗade comme no loonde ni tan seeɗa mo keɓɗa o aɗa wawi yaade ƴeewa formation ngaji ɗi ganduɗa hayso ko seeɗa seeɗa wooda hen kadi ko naftuɗa walla wooda hen ko naftoroɗa jangde e musɗe jangga taw haydara ala ko naftirɗa hen walla ala ko dañƴa hen min e yiyandam walla min e sikkam mi sikkanno neɗɗo so tawi janggi ko laamu tan foti walludemo hawo heɓa liggey walla ko laamu tan foti walludemo hawo heɓa place kono noon eno haaldi omo yiɗi wiide firti neɗɗo o ene foti fooɗanade hoore mum wooda ko walli hoore mum taw faɗani e laamu tan ko wona ɗum ko en gartat e gorko cuballo gorko mo mbahna kanko woni ABDOULAYE KALIDOU PAM ABDOULAYE KALIDOU PAM daɗum malal alphaji eyyi no wirni andi ɗum jeyata ɗo jangde sénégal wona jangde waɗande spécialisé kono leyɗele mawɗe ni foof wona guila ɗo jangga ene anda to mbaɗoyta sa yeehi amérique joni walla yeehi france cukalel guila omo woni école élémentaire aɗa anda o so mawni o wonayta ko ɗum ɗo aɗa anda o so mawni wonayta ko pilote aɗa anda o so mawni waɗata communication aɗa anda o so mawni wonata ko jogo meccal ngal ngal o joguɗo wadde spécialisé ngal guila joni ko guila omo famɗi o fuddoto wadde ngal sénégal noon ko fofof janggata fofof a waɗat ɗum fof sahaji mbawa gueɗe kewɗe sahaji mbasa wawde hen haydara kadi gueɗel gonguel mi haalanma bac ɓolo walla diplôme waɗanima garantir hebde liggey e nder sénégal marawde liggey bac waɗanima garantir wadde ɗum ene hokkuma noon damal comme genre no wadde concours aji ɗi ni par ce que sénégal so tawi wona politicien walla yadani politicien walla neɗɗo goɗɗo ittani wanma e sara mum mi sikkani sene weeɓe dañde liggey taw waɗani formation walla taw waɗani concours pour fade ɗi toon diwanuji ɗi jiɗɗa ɗi par ce que sénégal ko fof jangguidinde lawol gotol wona spécialisé tan koma gara e université hen puɗɗa wadde spécialisé wone banggueji ɗum ɗon kadi ene jeeya ko tardini jangde men systéme ɗum kam ko yiyandam tan ene jeeya ko tardini e jangde men ko so tawi oɗo ene jogori waɗoyde mécanique ko tagui a jangguintamo guila omo famɗi omo seɓori ɗo yo jangguin on guila omo famɗi o continue pour so ari ɗon tan taw o ɓeyditto kono aɗa ɗamini wadde mécanique garta ko ha université a anda woni hen aɗa daña ha daña bac gona e namdade yimɓe min tomi yeehi université holko mbaɗoyanmi an mo anda ko waɗoyte ko goɗɗo haalantuma an ko mbatta ɗum hol mbawɗo hokkudemi hen liggey daña bac neɗɗo wi holko mbawɗa gona wiide mi anda ɗum ɗon ene jeeya e systéme he e ngamela sukaɓeɓe kadi e wone jawgol woni yimɓe a wiyat ɓe waɗ oɗo concours keɓaɗo ɓe mbi ala min wol goɗɗum ko ɓurinimi jomum yaaha ene yaaha taw aɗa yaaha guila ka cukalel ha gonta soutien de famille wawnoɓe jogade galle mon ɓe donc heddo ko an wawtata jogade galle o taw hankkadine duuɓi jeehi wonta kadi ko ma dottirɗa to binɗa ɗo te sénégal so tawi tan ko jangde ɓolde sa waɗani concours bon ene wonade konne muusi ɓuuri jogade garantie tan ko jomum waɗa concours heeɓa concours o ɓenna ɗum ɓuuri wawde hokkude jang liggey woni debbo noon woni gorko eyyi woni debbo woni gorko kono noon min kam wonko ɓuuri musden min ko rewɓe foof ko worɓe ɓe ɓuuri musden gorko jangga ha resa ha yonta dañde hunde te taw accani kañum taw min mi yi wonɓe université ji ha ndesi gona université ha jibna kono noon to yimɓeɓe jahori oɗo maw dañ hunde e nder jangde makko
ko ɗon o wasata dañde te kadi o wawa hay ɗannorade kadi e nder jangde makko ayi ko mawo rewa Abidjan Congo leyɗele Gabon en walla leyɗele musɗe hankkadi omo yaha haw fuɗɗo nadde e Europe aji walla e Amérique aji walla ni o wasi yettade toon walla ni taw jomum ko jangguɗo ronka dañde to wuuri e nder leydi he ka jangguɗo ha gandanɗa hoorema aɗa foti jangguinde kono noon en hawni holko saabi ɗum ɗon holko saabi enen sagataɓe men worɓe jangan ha ganda en poti jogade galleji wonta ena ɗanno wimami ko waran systéme éducatif woni systéme no jangde nde yaari ni waɗani favorisé yo sukaɓe dañ golle so gayni janggude sa jangguini an aɗa jogui sukaɓe jangguin oɗo maçon ŋagal tan o ko maçon tan so mawni ko maçon tan o wonoyta kono an ka maçon ka plombier ka bijoutier ka chauffeur ka tailleur holko mbawɗa aɗa wawi fof walla wawa haydara an systéme éducatif o fonno ko fewnude yimɓe guila début ganda jomuɗo wawi fof kontina ɗon tan so wiyama tan plombier sohlama aɗa andi to jaaɗa so wiyama jangguinowo école sohlama aɗa andi to jaaɗa so wiyama ɗum sohlama aɗa andi to jaaɗa taw jarani ko yimɓe ne mbaɗoya concours aji goɗɗum e goɗɗum aɗa yiya ɗo yimɓe yaaɓe ha master taw ko faade médecine ko faate foti wadde ko doctorat ji walla goɗɗum mbaɗoya concours jangguingol andi ɗum yadani jangga duuɓi 5 duuɓi 6 université garta mbatta concours pour jangguinde école walla goɗɗum andi ɗum ene manki yadude sino wannoma formé guil départ formiranoma noon tan ene anda tan sa sohli docteur aɗa andi école aji mo jahata cuɓaɗa toon 10 walla 6 aɗa andi a sohli vétérinaire uji jaaha école cuɓaɗa aɗa andi ɗum ɗo taw jarani ko jomum enne mbaɗa concours par ce que concours haadi tan ko guila seeyi mboɗo jangga hami daña duuɓi 30 hami daña duuɓi 40 taw ɗum fof mboɗo jangga wonta somi ala liggey e nder leydam ko mami waɗa kadi concours concours kadi firtani tan mi waɗi concours mi heeɓi mboɗo waɗa mi heeɓa mboɗo waɗa mi wasa heɓde min noon ɓuurmi wadde ɗum fof ko systéme éducatif ono yaari ni ene wonde kadi wone sukaɓe walla wone janggoɓe ene jaɓa wone liggeyaji taw sa suwa heɓ hunde a wiyama ɗum ɗo nani concours crème nani concours jangguingol wat sa dañi goɗɗum mbaɗoya sa wiyama concours doctorat jangguingol e ngal ɗon namdal mi ferma ɗon beele so neɗɗo janggi école yiiɗi jangguinde école yahata ko ha heɓa bac walla ko ha tolno e holɗon eyyi bon waɗino saaha e laamu Abdoulaye Wade he BFM ne yahanno bac ne yahanno kono guilay 2012 ko nden itta ɓama bac faari dow guila nden bac ɓami wadde concours crème faari dow ala BFM hankkadine BFM ne wonno kono ittama pour jangguinoɓe école élémentaire ɓe ko heddi ko noon aɗa wawi yaade master aɗa wawi yaade ha ɗum ɗo pour jangguinoyde collège en lycée hen eyyi ko noon yaari onon jangguinoɓe école ɓe hol caɗele moɗon ɗe ganduɗa oɗon daña e école aji he ha hewɓe jiiɗa jangguinde école min kam mi wawa wiide mboɗo jogui probléme kam kono mboɗo nana woni yimɓe ne jogo caɗele bon ko way foof neɗɗo a heewani ummade e wuuro ma mi heewani jangguinde e wuuro ma firti ɗum kewɗa ko wonde koɗo woni yimɓe gowani yaltude guure mumen sa ummima Dakar a nawama guure tokose guure ɗe taw ala courant ala tali ala ndiyam ala haydara ɗum aɗa andi neɗɗo o ummima capital tan farama toon ɗum ɗon ene muusi kadi école aji ɗi wone saaha sukaɓeɓe wona noon tan jangguirta yimɓeɓe no mbiɗa ni sukaɓe janggat tan ko école ha école toppitta he galle to ni ɗum ɗon kam ene hen kadi ko heddi ko no mbimami ni ñamde ene wona hen probléme woni hen ne jogo probléme ñamde min kam alhamdulillah min kam presque koye wuuram gonmi mi salminori wasa koddinaɓe foof ɗo goni eɗen gonirno bon min kam mi heɓani on caɗele kono ene waɗi heɓoɓe ɗum wonta ko ma gadda kalis to banggue ndenta puɗɗo ñamde puɗɗo ɗum ɗo to banggue jobdelde beele ne waɗi caɗele walla ala caɗele to banggue jobdi ndi
alhamdulillah min kam mi tawani probléme mi nani no waɗino kono gila garmi hen kam machallah mi waɗani kono ene waɗi gueɗe goɗɗe ɗen noon ene leeli ko wayno avancement en yarude jomum yeeso ene wayno kadi rappel aji ko jomum fonno hebde laamu he gila ni ko ponɗa fadde hitande jomum fada duuɓi sappo e ɗiɗi ɗum ɗon kam haɓeteɓe hen nani hen ko wayno Alphonse Diaw en ɓen fof nani hen ɓen koye représentant ji iɗen to région de Matam to woni fedde jangguinoɓe école élémentaire ɓen fof en jeyande ɗon haari eɓen ni hen pour ɓe kalda e laamuji ɗi ha wasa wadde caɗele to banggue jobdele to banggue sukaɓeɓe noɓe gardata janggude e wurdude sukaɓe jangguinde ɗumen beele ne waɗi caɗele walla ala caɗele donc ayi méccalement so tawi aɗa wawi ɗum kadi gondata koye sukaɓe a tellinat haqqille ma otan ha pota e jomumen tan gonta cuulel gonta cukalel kadi hunde foof cukalel won noon ene laaɓi cukalel kadi won noon ko ene rimɗi sa tellini hoorema ha foti mum tan anene jiɗata dañde ko comportement no ɗum wayni inchallah sa wonde mum a yewetake kadi hewani ko laaɓani cukalel ene weeli par ce que min mbiya ko sukaɓeɓe ɓurata wondude koye jangguinoɓe ni par rapport à ko gonata galle ko wonata guila 8 heures ha 13 heures sahaji kirdo andi ɗum joni an jeeha ɓiya tan ko hakkude 13 heures et 15 heures walla jamma caɗele heewani hen kono kadi sahaji caɗele tokose wonata hen ko so tawi jomum naati ɗo naati ɗo ko wayno ene yaara e duuɓi jeegom andi cukalel jaara o e duuɓi jeegom sa joguima hen hakke 50 walla 50 cukalel ɗum ɗon ene metti seeɗa ene metti seeɗa ɓiye kene gulla ga ɓiye kene ɗum ɗo ala woni hen kadi min ñaagui tan ko parent ji ɗi yo toppito sukaɓe guila galle to sa toppitima guila galle taw wona tan ya école mata min mboɗo fofto sa wi noon an ko ɓiɗɗo goto joguiɗa a wi yoɓi yaah école matne fofto 50 yummiraɗo so wi noon moɓe tawori tono on ko mayɗo gonga on ko mayɗo ko noon wadde ko muñal ɗum ɗon machallah amin gandi oɗon daari hen no fewi ɗum ɗon a wiyama seydi Pam ko wona ɗum ko en gartat e gorko pullo julde Moussa de holko serni jangde pulaar e jangde français nde won noon an amin gandi aɗa jogui humpir to jangde pulaar beele a meeɗi jangguinde duuɗi pulaar walla a meeɗa jangguinde ɗum holko serni jangde pulaar e jangde école jarama seydi Waddu a namdimami ko mbawmi jaabade so tawi mi dañi ɗemgal no mbeɗa jaaboro ɗum kay so tawi neɗɗo janggani pulaar ko famɗi foof duuɓi sappo tawa koye projet ji tan tawa wona guila e janggin tan e nder wuuro mum min nde jangginoyami nde pulaar mbe famɗi no fewi saabu 2005 puɗɗimi jangginde pulaar e diwan mbo Linguére commune Labgar e programme PIP PECHAD wonno ko on ni nawimi ha diwan Matam nden mbeɗa yaari duuɓi nogas tan presque saabu finde mum ko ndimin mbaɗa affecté e guure ɗe e wuuro ngo gaddananomi ngo wi kañumen totta ko élève totta ko janguinowo nokka ko élève nde tawno minen ndimin pamɗi nde min janggani français min janggina tan ko pulaar guila amin goni sukaɓe tokosɓe ɗum waɗi saabi ɗum ko guure amin guure fulɓe nden école suwa ɗon nadde jinnaɓe ko horsimɓe sukaɓe kañumen ganni ɗumen jaɓata ɗumen jangginoyde banggueji goɗɗi ɓiye ɓurɗo horsude foof ɓaɗiɗa ɗum tan ko hoorema a jangguinta wona gaynako walla wasa wonde Allah rokki amen fartange noon kam nden tawi duuɗe pulaar puɗɗima toon arde min naati hen à 94 presque ha 2000 tawi mi fuɗɗima wonde relais pour jangginde tan 2005 kam puɗɗima waɗede affecté e nder programme uji ko serni ɗum ko henne labti ha no fewi nde tawno ganda goto wi maade huɓere ha dow asman ɓuuri webde e maade hakkille cukalel ala ko haali mawɗo noon kamɓe ɓe jangguinta ko sukaɓe minen min jangguinta ko mawɓe ɗum seeri ɗum ko gueɗe ɗiɗi gaddanɗa ko cukalel nguel anda haydara duuɓi 5-6 ko an wonde mumen sa welama puroɗa sa welama piya kulɓina ɗum kono sa addanama poɗɗo kajja Aliou wadde hono mbaddata hen fiyotako furotako funtotako wadde ko ɗum ɗon woni ko haali ko muusi ko e mabɓe ko musno ko e janguinoɓe ne ɗemɗe gendiji ɓuuri par ce que ɗum wiya ko jangde mawɓe
ko sodorde ɓamtare jangguina mawɗo o ɗon o mbere ma wotko watti hutorade ɗum ɗon wona ko weeɓi sa waɗani e hebloji mum kewɗi sa wonani ɓurɗo yaaji ɓernde sa renaki duɗal ma hewata ko ɓe hande tikka janggo ɓe mbasa arde so ɓooyi so tawi ko sappo heddo tato wadde ɗum fof wadi noon no wini ko formation ngaji mbaɗat ɗum ko hebloji waɗi ko laabi holno poɗɗa jangguinirde holno poɗɗa wonirde e wuuro saɗede wotere o haali ɗum jangguinoɓe pular ɓe nden saɗede kañumen heɓtata ko ɗumen woni hen saaji aɗa yiya jangguinoɓe français ɓe nelde e guure tawto ɓe gonɗo kamɓe ɓe gurno koye ville uji mawɗi ɓe ganda won gurnameji wona ɓe jiiɗa walla ɓe mbawa kono neɗɗo kala ko wowani wawa ɗum gara e nokku o taw wurde e makko weeɓani mi yi saɗede mum ganduɗa ma waɗi caɗele ha jomum fitta ɗum heddi hen taw ko yarde ndiyam tan en 2006 diwan Matam won wuuro ganduɗa hoore ma ko jangguinowo séréer itta ko ga mais ari ko ndiyam wendu yari jaggi ɗum reedu musor ma hen eyi ko caɗele kawreteɗe won hen gara e won e nokkuji mbiya mbawa wuuro ɗon par ce que ñamduɗi ɗin jiiɗani eko ñamata mais jangguinoɓe pular ɓe kamɓe ɓe keblete comme no militaire heblirte ni kara wuuro o garɗa wat feere ha guura e magga tawa ala caɗele so tawi aɓe ñaama ñiiri ko ɗum ñamata soɓe ñamata ko ɗon gonta a ñamata walla mbaɗa feere fuu ne mbaɗɗa iɗi fof ɓaɗoɗa ɓeyde ko mawɓe jangguinta haaɓe mbawa jaɓandema heɗadema nde tawno nde garɗa nde a ɓurani ɓe duuɓi par ce que hewɓe hen ko ɓurɓe hen boom duuɓi e jangguina babiraɓe jangguina sernaɓe saaha ni min meeɗi nde jangguinami nde mi jangguini hay imam gonɗo e nder wuuro ngo no ara tawtorede jangde imam ara mawɗo sénes ara cukalel tokosel ngel duuɓi sappo e joyyi ara kamɓe fof ndindi denaɓe mais goto hen fof ne jogui comme no to mbawa ɗum tawde wadde jangde ko hunde nde ganduɗa hoore ma ko saɗede mawde gam wawde jangguinde kono kadi ko saɗede mawde gam wawde dañde walla hisnude walla wawde yencinde saabu poɗɗen tan hande ko wadde feere fuu no mbaɗɗen jangde français jangde pular jangde anglais kala ko jangata janggo ha ɗigga nane mi wima jangde seeɗa posone par ce que addantuma ko jiiɗa fof mbiya mbeɗa wawi taw haydara wawa hen alay saago neɗɗo jaɓa janggude no wini hayso tawi Sénégal yarani par laabi walla macciruji ganduɗa hoore ma jaraga jangguinteɗa tan ko ha jiiya bindol sa yidduɗe towɗe mbawa ƴewde to jaruɗa fof jaada hen kala ɗo aɗa jangga kam to kaɗɗa ɗo kam yo taw janggo e jaam aɗa wawi ɗum jangguinde kadi ganden saaha mo gonɗen o kala nde en jangguinani jangde fof tinde wawde wonde fof en mbawa hebde ko jiɗɗen ko won tan ko jangde haƴƴi ɓendi ɓendani haƴƴi ko ɓuuri hen ko enne mantinde ko haali ko nani ko fati e golle yimɓeɓe yo tinno jangga ko wiyete ko henne fitiram gollago walla mecce mbaɗen feere janggen mecce naten e mecce mbasen wiide tan no mahrinɗen ni mbiyen eɗen kaaɗa hen min mi watta ɗe golle ɗe ko kajjani mbaɗanno ɗumen min mi awata ko Abdoulaye Kalidou gawanno min mi aynoyta ko ɓeɗo gaynoyenno ala aduna o seɗen jiiɗi yarude caggal walla yarude yeeso ko alay saago ƴeewen no aduna o yarata ni jaren noon neɗɗo waylata aduna ko aduna waylata neɗɗo kala no aduna addiri so tawi koye ɓamtare jaaden hen saabu élage bamal ne heewi wiide ligguɗen jaaden e jamanu ɗum woni kajja ko jinnomi ɓeydo soko adinde aɗa namno ligguɗen jaaden e jamanu nden jangdeli pular ene belno oɗo yiyatno ne waɗe mbogoji ko wayno théâtre uji pular te kadi waɗe jimi pular e ko nandi hen est ce que ala yimre pular tan wotere tan nde mbawɗa hokkude yimɓe sa yejjirani ina wawi wonde ina welno kadi sen garti haade mi arde yimre heeni koko jangde pular e nder leyɗele men hande ko ɓurno yarude yeeso ala par ce que nden ko projet ji garanno mbaɗa financé projet ji ustima natti hewde ete laamu ngu ha joni jaɓani nannude ɗum no foti nannir ɗum hen ni heewi hen ɓe mbiyata ko ɓe mbaɗa so cukalel ngel ne jangga yo fuɗɗoro pular te kadi hen jangguinoɓe ɗumen ɓe gadda tan ko ɓe ganda hoore ma neɗɗo mo nantani pular dokkeɗa deftere pular sa yeehi a jangguin cukalel wiide nene wiide baaba serta hen wiya fuɗɗorima pular ɗonne kadi eɗen jiiɗi yimɓe ɓe mbatten hakkillaji men yo laamu ngu andu ɗemɗe ɗe kala poti kala jangga ngal hen wawa hutore saabu gandirta jangde ko gonga tan neɗɗo ko heewi gandal ko foof o wawa jangude lettere mbo janggani jangde mum ceerno ko jangi qur'ana ko foof sa winnimo lettere pular maw yaato Abdoulaye janganamo ko jangi anglais ko foof sa wi addinimo lettere arabe maw nawto a kajja janganamo wadde noon
yimɓe yanke gooto wi pular ko ɓunndu aljanna ndu horata alkule kanŋe dimeɗe puunata jalbooje tiinde downiɗo mo teddata naatɗo rutti addoriɗe nimsata wi ko henndu ɓuumndu wuttoru ndu durmata bempeƴƴe ɓerɗe lawƴoje ɗe tunwata awdi leñol ko downiɗo mo haaɓata downdiɗo yo fellit tekkata muyni kosam janngani ngal famata reeni ngal ko bindol ngol momtata muuma e paho so wona ɓe bindata tampat mandinde hoore famata ko Ousmane Gala Diallo yo Allah yurmo yaafo kanko winduno mbeɗa windi 70 yimre kono hen saaji ne welami yimde jime ɗe ganduɗa hoore ma ko yimɓe woɗɓe mbanno ɗum taw ko jime mantinde comme no yin mboɗo jagguno yimre wotere ni wiye human binne human binnagal ko ñaw human binne e jawdi ceerani majjere ɓurani human binne gurɗomo janggani te jangde tiiɗani sattani gam hakkille ene yaaji faɗani ndeɗo yimre ko faati Moussa mbo debbo mo seeɗo Abbas kanko hokkuno ham ɗum ko guggo am ndeysaan sankima yo Allah ɓuumi ƴiye makko ko ɗum saabi ndeɗo yimre mi heewani yejjidde ɗum en gartat e monsieur PAM caggal nde gimmiɗen e jannginowo Pulaar baɗɗo fayida e nder kadi haalpulereɓe en gartat e oɗo monsieur PAM ko wayno hankkadin yewtere nde nde huuɓi te kadi andena naywa so tawi min mbima hol wasiyaji ma mbasoytoɗa janggoɓe e janguinoɓe e étudiaji e yummum janginteɓe holko mbawɗa wasiyade ɓe eyyi bon mi weltima no fewi mi weltima e invitation he mboɗo yiiɗi ruttade seeɗa e toɓɓere makko nde o haali janguinde Pulaar e nder école aji he saabu ɗum ko hunde wande fayida min mboɗo jeeya e janguinoɓe suɓaɓe yo mbaɗ ɗum ko wayno lecture pour tout lecture pour tous ko programme USAID Amérique mo waɗi appuyé mo walli Sénégal pour yo yimɓe janguin ɗemɗe guindiyankoje wonno ko Pulaar Séréer e Mandeng ɓe mbaɗi programme e département ji kewɗi Matam ene jeeya hen e suɓaɓe min mboɗo jeeya e suɓanoɓe école wasa kodde eyyi woni élève aji ɓe joguinomi hikka ɓe waɗɓe entrée en sixiéme ɓe ɓenne jeeya idiɓe wadde lecture pour tous woni woni jangde guendiyankoje puɗɗoɗa taro guila CI pour jaara noon aɗa jangguira taro ngo ha mbawa tarorde français o mi yi hen avancement woni mi yi ene yaari yesso mi yi golle ɗe ene peewi so tawi noon kono waɗira ko no yaari no wiiri ni sinno tan ko jolfo gonnomi mo nanta Pulaar hayso yeehi fewoyta walla mi woni Pulaar mboɗo janguini ɗum jolfuɓe fewoyta ɗum noon foti waɗede ko séréer yo nawe to séréraɓe janguina toon séréer e français Pulaar janguin nawe to Haalpulaar nawe ko wayno wasa kodde en dungural fa en mbakna dow en pour jomumen kañumen mbawa janguinde toon Pulaar yaara noon ha français ko lecture o tan pour jomum wawa tarde tara Pulaar o rewre hen e tara Pulaar ha wawa tarde français o saabu ɗum ɗemgal ngal muynuɗa ɓurɗa yawde wawde e ɗemgal gongal par ce que min waɗi hen expérience mi tawi kadi sukaɓeɓe ko hen ɓuuri yawde wawde e ɗum ɗo ɗum ko heddi ko a wi kam wasiyaji ɗi mbasitomi janggoɓe janguinoɓe e parents d'élèves uji mbasitomi janggoɓe ko jangde welani jangde ene muusi kadi neɗɗo kala ɗo mbawɗa wonde kala jangde kala ko yumma en goppidma hajuji men oto wuppu oto ƴoog oto tenoyi an toppito jangde an hokkuɓe koɓe mbi ko janggo toppirɗa jangde nde annene yummiraɗo a totti ɓiye a totti ɗum janguinowo a yurnito ɓiye wol duuɓi ɗi yettoto hollam a wattat haqqille makko ganda est ce que omo yetto école est ce que omo ya heure mo foti yaade est ce que omo andi heure mo artata ganda kadi so tawi omo refto galle mabɓe ko janggi école to ko annene an janguinowo ɗo mbawɗa wonde foof sa tottama ɓi janano nanguir ɗum no komi ɓiya ni piggal ɓolal janguinta wona école wona ɓuran wona ko ɗum wawi wonde foof ƴettoje ɓole janguinta
sa nangiri ɗum no mbaɗirɗa formé ni sa janngiri noon no mbirɗa ni tan inchallah en ɗamina ma yimɓe dañi hen fandare moƴƴere ko heddi ko kadi mbiyatmi ko laamu ngu systéme éducatif o yo pewon ɗum ha sukaɓeɓe mbawa so janggo yi maten en dañi hen golle jangga daña golle leydi ma ɓuuri jangga wonta ko ma ɗannoɗa dañoya jangde sa yi sukaɓe men tan ene keewi ene jaaha prescription ji ne jeeyi France en Canada en ko dañani ɗo tan sa yi neɗɗo no woppa yummum no woppa bamum ene ɗanno ne yiiloyo firti ko jiilotoɗa ko ala ɗo kala ko mbawɗa yiiloyade yumma ɓuuri ɗum kala ko mbawɗa yiiloyade bamma ɓuuri ɗum ɗum noon so neɗɗo dañi ene jangga ha ken dañi golle e leydi mum ko ɗum ɓuurani ɗum eyyi min ko ɗum woni ko mbasitomi janggoɓe jangguinoɓe e systéme éducatif o a jarama seydi Pam ɗum noon gorko pullo holko mbasiyotoɗa bandiraɓeɓe to banggue jangɗeli ɗi guila e janggoɓe ha e janguinteɓe ha e janggoɓe ha e nder leydi fonnoɓe kadi wallude ɓe a jarama seydi Waddu wasiya o tan ko yo ɓe ɓeydu tinnare e fannuji ɗi no wino noon ko guila to dow par ce que hufɓe jangde leydi reeni ɗum ko jangde reeni ɗum ko cellal reeni ɗum ko kisal reeni ɗum ko ganduɗa hoore ma ko ɗum woni wawde dañde jangde moƴƴere alay saago laamu ngu waɗa doole no wini ɓeyda doole mum e jangde nde walla jinnaɓe jangguinoɓe ɓe nde tawno nane e fuɗo men en mbi jangde nde heewi tardin ɗum ko yimɓeɓe donkude moyen jogoɗa ɓiye goto janggowo walla sukaɓe ma ɗiɗo walla tato tawa a jogaki moyen ne jangdirɗa so tawi laamu ngu wattani wallude yimɓe ha yimɓeɓe mbawa jangguirde no goniri ni firti ko caɗele ɗe gasata saabu wona tan koto keeɓiɗa ɗo jangga so yeehi ha natti wawde goppa hande wonta ko wawi waɗa nde tawno kadi wonno jangde wona ko famɗi no wini yoɓe ɓeydi hen tinnare ha tengti noon no wini nane to banggue janguingol ɗemɗe gendije e nder école aji ɗi enen mbiɗen ko yoɓe ƴettu janguinannoɓe ɓe waɓe no Souleymane Dia en wasa kodde mbaylo walla woɗɓe ɓe ganduɗa hoore ma meeɗa janggude français mais janggi pulaar janggi cello ko mum mbaɗi foof holko haɗi laamu ngu namnade ɓen yo gartu par ce que hande e nder Sénégal fodde ujunnaji jangguinowo nana jooɗi te ko ɓurno ɗumen wonde haala reeɓe wawde jangguide ko haɗi ɓe ƴettede ɓe naata e nder laamu ngu rokkaɓe hakkeji mabɓe ɓe jangguina sukaɓe ɓe ɓuuri wasde wiide ina yahano waɗa ko wiyete ko renforcement de capacité yo jomum heble seeɗa tan hay soko yontere wotere walla ko ɗum ɗo yaaha jangguinoya e tawno nane mbiɗen jangde seeɗa ko posone par ce que wodan no jangganirɗa taw wona noon fonno wonde bonna hakkille cukalel gues janggo ari ɓayde ko ceerno mum jaggo jangguino ɗum wiya min ko ceernam ko ni Abdoulaye wi noon te ko ni woodi wadde soɓe jiiɗi gonga jangde tottete ko mo ganduɗa hoore ma ko joguiɗo gandal mum ko ɗum woni ko wasiya ko wona ɗum ko wasiya dendagal ɓe ganduɗa hoore ma kadi ko golloɓe ha teng noon waɓeno moon yo balle haalirde nde machallah komin gari ɗo koyen ko haalirde ganduɗa hoore ma ne jogui jimme kono kadi ne jogui kaɓirɗe wadde yo walle sen mbi yo walle noon leñol men heewi so wiyama yo walle tan yimɓe mbiya aha yo mbiya yo walle alay saago ɓe mbi ko junggo woto foɓɓata jaw woto senglata alay saago kala ko yimɓeɓe mbawi wadde yo balle beele ma yaaru yeeso saabu hande so tawi Abdoulaye haaliɗo ko nafata walla Kadia haaliɗo ko nafata keɗit ɗum hutori o wadde ɗum addata balle poɗɗe hen waɗede ha wawa yettade yetti nde tawno henne oɗo saaha ko saaha mo ganduɗa hoore ma ko saaha gandal mo caktirɗo keedani caggal Seydi Waddu konngol ma cakkitingol to banggue waynare yewtere nde ko fuuɗi a jarama so wona tan en jafnima bandiraɓe nde tawno haalde bonka weeɓani saka noon e moƴƴa so tawi wayi no jiɗirnoɗen ni ganden ko jomiraɗo joom baɗi e bawɗi o waɗiri noon so woodi ko ngakki hen no kewɗen wiide saaha ni neɗɗo timmani tabitani kala ko ina waɗa ngakka jombani ko Allah jogui jaam woni ko heeƴi e jamanu so jaam ala jaɓɓi muccete ete jaama juuletake yo Allah waɗan en jaam Seydi Waddu Seydi Pam ha toon to Mbakna jarama julde Moussa de ko gorko pullo karallo kadi ko gorko pullo mo ganduɗa jogui humpiri to banggue fannuji jangde min mbima Allah jarama dendagal yeɓoɓe DSTV fof beltanimama nde wonnoon hande hewɓema naftoro ko gaddanɗa yimɓe ko wona ɗum ko en payat e gorko cubballo Abdoulaye holko mbaynortoɗa bandiraɓe mbaynotoromimi kam ko janadema an taw par ce que
sabu ɓuri sababu min ko an addirimi ɗo an andinimi ɗo kadi kadi mi weltima e garalam ɗo mi jaɓɓama no fewi woni technicien ji ɗi e heddiɓe foof jaɓɓimi ɗo jabbo yongo wongo fayida kadi mi weltima e radio he par ce que ɗum ɓeydata ko fulɓe min kala ko ɓeydata pullo ko min o ɓeyde kadi mi jarnima hoorejo radio ngo mi jarima hoorejo télé o mi jarnima kadi kala jeeɓowo min ɗo gon jeeɓowo en ɗo gonɗen ɗo mi yon mi weltima no fewi kala ɗo Haalpulaar woni mi wi ɗum jarama mi jarnima kadi aussi invité men goɗɗo hono ceerno julde ko noon o wiyete ko Abdoulaye Kalidou PAM walla mbiyen monsieur PAM ko monsieur baɗɗo fayida walla mbiyen jangguinowo école baɗɗo fayida e nder wuuro ngo jangguinta ngo ɗon e wasa kodde mbayla ko toon o jangguinta minen foof amin daari gam settanade mo moƴƴere makko e wawde makko kadi jangguinde e weldamo kadi gondigal min mbimo seydi PAM min beltanimama hande noon en jahani fannu jordirde men ala gaddumami ko fannu batte ko gonɗa jangguinowo kadi e nder jangguinoɓe ko wonde jangguinowo tiiɗani tiiɗi ko wonde jangguinowo e nder jangguinoɓe saabu amin gandi aɗa toppiti jangde ma aɗa toppiti haaju ma no fewi min mbimo seydi PAM ɗum noon julde Moussa de min mbimo seydi de min beltanimama ha ala ɗo haadi nde wonno noddude tiiɗani tiiɗi ko noddude noote e notago ma wongo fayida e kadi haalullaji ma baɗɗi fayida min beltima no fewi ɗum noon musidɓe tedduɓe bandiraɓe horsuɓe arti to wonno ala to yaano yewtere men jillu hande ko ɓeɗo worɓe yontaɓe leñol yilloyino ɗum noon en calmini dendagal yeɓoɓe en ɗo e DSTV kala dendagal technicien ji men yeɓoɓe ɓe en calmini foof tan en juurima ɗum ɗon ko musidɗo moon debbo mo wasa kodde mbayla on woni Kadia Aliou Wade kono noon en calmini wasa kodde naɓe foof e kuubal e dendagal fuutankoɓe kala yiɗɓe e sehilaɓe bandiraɓe yaadi foof calminama kono noon kadi en jaata taw en calminani galle kadi sernaɓe men ɓen goni ceerno Mountaga Tall e ceerno Makki e dendagal galle o foof ɗum noon arti to wonno ala to yaano ha altine garowo inchallah yewtere men jillu hande ko ɗo haadi ɗum noon musidɓe tedduɓe bandiraɓe horsuɓe ha lawol gongol so tawi gueno ñaawi on jarama